Kofnama. On kofnama haalirde Agnam, ɓamde pulaagu Agnam Yeroyaaɓe. Mbaɗen ɗo jubbangel tokosel e yeewtere nde ngannduɗaa ko hono laamɗo biyeteeɗo Nalla. En puɗɗinooma ɗo yeewtere nde, ɗeɗo balɗe jawtuɗe. Mbaɗen heen e ɗum jubbangel tokosel e yeewtere Nalla. Eɗen nganndi Nalla ko laamɗo mo ngannduɗaa caɗaaɗo ɓesngu, denndinnooɗo wileeɓe leydi ndi fof. Yo tiiman ɗum. Jooni noon wileeɓe ɓe tiimaniima, ɓe njii omo jogori dañde ɓiɗɗo debbo e gorko, kanko Nalla. O wiino so tawii nganndanɗaa hoore ma o dañii ɓiɗɗo debbo e gorko, kanko Nalla, e ngaan saanga, gorko o mo wii ɗum Nalla tokosel, eeyi, debbo o kadi o rokka ɗum innde sikkaaka daña e geɗe bayɗe hono noon. O wayla kuule leydi ndi, ngaan saanga, hankadi no waɗa, watta waɗde ko wela. Jooni noon, caggal nganndanɗaa hoore ma nde Nalla waɗi hiirde, noddi rewɓe ɓe fof, rewɓe wuro ɓe noon, kamɓe fof, kamɓe kala heen mo resaaka, waɗat cakka e daande muɗum. So mboomri mum, so diwo muɗum. Anndirte tan so tawii kew waɗi, anndirte tan mo desaaɗo, mo resaaka, seerndirte tan ko baɗɗo cakka, e mo alaa cakka. Eɗen nganndi Nalla waɗiino ñalnde wootere, haa yii heen debbo gooto mo ngannduɗaa ene wiyee Njabel, cakka yaha ligga e daande muɗum, cakka muɗum ɓoortat, nawana laamɗo. Eeyi, ɗum firti hankadi ko laamɗo ƴettii mo, kanko Nalla o ƴetti oɗon mo ngannduɗaa ko Njabel, o waɗoyi ɗum debbo. Jooni noon, caggal nde Nalla addanaa Njabel, nde won lebbi tati, tawi Njabel nganndanɗaa hoore ma ƴetti reedu. Ni woni, Nalla wi, yo Mammel noddan ɗum hilifaaɓe nokku ɓe fof kadi. Nde ɓe ngari, haala makko fof yowitii tan kanko oɗo henne, kanko Nalla, ko sarɗiyeeji laamu ngu. Nalla wi ɓe, caggal hannde ko miin e keccel ɓe ngoni e ƴeewondirde. Nde o wi noon tan, ɓe ngoni e ƴeewondirde. Sabu nde innde nde o haali, ɓe ngoowaani ɗum nande. Innde keccel nde ko Nalla inniri ɗum Njabel. Njabel woni ngannduɗaa hoore ma debbo makko keso o. Nalla holliti kala nde yiyaaka ko keccel woni laamɗo, walla kala mo keccel resndi, kala mo keccel resndi laamu ngu ene wona. Ɗum kadi ene wona, kanko Nalla kadi o yamiri nder ɗum ɗo. Walla watti Njabel tan, Nalla watti Njabel tan ko daarorgal. Ene yeeɓa ɗum, kanko Nalla. O watti tan Njabel tan ko daarorgal, omo yeeɓa ɗum. Wayno gaynaako yeeɓirta tan jumba ko aawuɗo o ni, tan waaji o tan, aɗa faama tan. Abdullahi Diallo, no yeeɓirta tan waaji o ni tan. Eeyi. Ko noon. Jooni noon, o jaɓataa wiide ɗum hay rokkam ndiyam. O wiyata ko ndeen debbo makko tampat. Kanko Nalla ko noon wiyata, ndeen debbo o tampat. O jaɓataa wiide ɗum hay rokkam ndiyam, o wiyata ko ndeen debbo o tampat. Eeyi. Jooni noon, Njabel dicci jibini ɓiɗɗo gorko. Nalla ɓeydi horsinde mo kadi. Kono kadi ko ɗoon o ɓeydi ngannduɗaa teddinde tiimooɓe ɓe. Kanko Nalla, ko ɗoon o ɓeydi teddinde ɓee ɗoo tiimooɓe. Eeyi. Haa teeŋti noon e Demmba Ñalel. Demmba Ñalel woni tiimoowo makko kanko mo ɓuri hoolaade o, kanko Nalla. Nalla yamiri Mammel yo waɗ jeeyngal kadi e tiimooɓe ɓe, yo ɓe ngar. O waɗɗii poora muɗum kadi, hono no woownoo waɗirde ni. Ina wutta billilal muɗum. Kono ngaal jiidaa e ngal o wuttannoo ngal. Ngal o wuttanannoo laamɗo ngal jiidaa. Eey. Nde tiimooɓe ɓe ngari, gooto e maɓɓe kala, o soomani ɗum njeenaari mum. Ko kañum tan anndi ko woni heen. Nalla totti moni kala e maɓɓe laafa cinkaaka haa yooɗi. Laamɗo o wi, laamɗo o wi, gooto e maɓɓe fof mbiɗen o totti ɗum njeenaari muɗum e laafa cinkaaka haa yooɗi. Laamɗo o wi ɓe, ko heddii heen ko kala tiimoowo yo jogo laafa hono kaa ɗoo laafa. O joofi gooto e maɓɓe, o wi, o ɓeydi heen, o wi ɗum, ɗum ko mbele eɓe njogoo ko ɓe mantora kamɓe tiimooɓe ɓe. Kadi kanko tottirta laafaaji ɗi. Kono ko yo yamiroore mawɗo tiimooɓe ɓe o waɗ ɗum. Ko yamiroore mawɗo tiimooɓe ɓe waɗata ɗum. Sabu tiimgal ko huunde mawnde. Wonaa mo weli fof tan naata heen. Ɗum wonaa noon, tiimgal wonaa noon. Tawa hay batte joomum waawaa heen kadi. Eey, wonaa mo weli fof tan waɗa ɗum, te kadi hay batte taw joomum waawaa heen. Ko ñande mum Demmba Ñalel waɗaa mawɗo tiimooɓe, hay so tawii wonɓe njaadaani heen, alaa cuusɗo feññinde salaare muɗum. Eey, ko konngol laamɗo, saka noon kadi ko laamɗo o, kadi ko laamɗo oɗo biyeteeɗo Nalla, yettetee tan ko eey, hay gooto suusaa feññinde salaare muɗum. Ɓiɗɗo jibinaaɗo o wiyaa kadi Nalla Tokosel. Ko Mammel tan suusi naamndaade mo kanko laamɗo o, hol ko saabii ina innira ɓiɗɗo o Nalla Tokosel. Nde laamɗo o jaabii Mammel tan nde tan, oon dimmbini hoore. Tiimooɓe ɓe, gooto heen kala feññini weltaare mum haa heddii Demmba Ñalel. Gooto e maɓɓe fof feññini weltaare mum haa heddii Demmba Ñalel. Nalla Tokosel dañi duuɓi 3 pawɗi seeɗa. Suka o yaawi laaɓtude sawtu. Baaba o ene ɓadii mo no feewi. So Nalla Tokosel ene yeewtida e baaba o, ma mbiyaa ko mawɓe ɗiɗo njeewtidta ɗoon. Nalla ene jogii jikke moƴƴo e ɓinngel mum ngel. Omo jogii heen jikke. Nalla noddi Mammel, o wi ɗum, njiɗmi ko mbaɗen njillu e leydi ndi fof. Miin e maa njaaden e Nalla Tokosel. Mammel wi mo, a meeɗaani waɗde njillu mbaangu noon, sinno ko sago am. Ko adii nde mbaɗataa ɗum, en noddat tiimooɓe ɓe fof haa ƴeewen laawol ngol no wayata. Nalla jaabaaki kaan haala. Jaabaaki ɗum. Ñande mawbaare woni talaata, ɓe ndawi. Mammel waɗɗi poora mum kadi. Nalla Tokosel ene e dow ngaari. Baaba oon ne ko hono noon. Gayi ɗiɗi ɗi ene cawnondiri. Nalla e ɓinngel mum ene njeewtida. Sahaa kala, Nalla tokosel daroo, daroo e dow ganngu leewal he, ene yeewtida e baaba muɗum. Mammel ene waɗɗii mbabba mum Poora Ba, ene ardii ɓe. Mammel ene waɗɗii mbabba mum Poora Ba, ene ardii ɓe. Ene ardii ɓe. Njillu ngu alaa to ɓe njippotoo so wonaa nganndaa e galle kalifa diiwaan o. Diiwaan mo ɓe njehi o, ko e galle kalifa o tan ɓe njippotoo. Ko e oɗon galle kalifa mo ɓe ngari o tan ko heen ɓe njippotoo. Njillu ngu alaa dille ngam wonaa ko aadoraa, te leydi ndi tinaani, tintinaaka ɗum kadi. Eey, ñalngu maɓɓe tataɓu, eɓe nder ladde nde tan, hay wuro wooto ɓadaaki ɗoon. Kikiiɗe kiirɗo haa kammu o, woni asamaan, ƴiirɗi sanne, wayno ƴiiwoonde ni, ƴiiwnde bannge hirnaange. Ko ɓe njahata ko fof, Mammel ene deƴƴi haa laamɗo o wii ɗum, "Hol miijo ma e nde ƴiiwoonde?" Laamɗo o naamndii ɗum. O naamndii ɗum Mammel. O wii, "Hol miijo maaɗa e nde ƴiiwoonde?" Tan Mammel wii, "Ɗum kay way kono henndu ni, ellee ko henndu soomii heen ni. En ponno ɗowoyaade kiya lekki, sibu ko kanki ɓuri nganndaa sukkude." Ɗo ɓe ɗuwii ɗo e les lekki ki, ɗo ɓe ɗuwii ɗo tan, henndu ndu moyli seeɗa tan, haa henndu ndu ɓowli, haa hay gooto e maɓɓe yiyataa goɗɗo. Hay gooto e maɓɓe yiyataa junngo muɗum, hakke ndu ɗo henndu ɓowlude. Hay gooto e maɓɓe yiyataa junngo mum hakke ndu ɗo henndu ɓowlude. Henndu ndu juuti, eɓe ndeƴƴi. Hay gooto e maɓɓe kadi haaldataa e goɗɗo. Nalla telliiɗo waɗɗinoo ngam tawtoyde ɓinngel mum gorel ngel. Laamɗo o membiiɗo sikkunoo ngel woni ɗo, Nalla ene memboo, memaani hay gooto, memaani kadi hay dara. I jam. Holto ngonɗon? Holto ngonɗaa laamɗo? Holto ngonɗaa? Ko a ɗaaniiɗo? O woni e wiide noon. Baaba kori a hulaani? Jooni henndu ndu daara, jooni natta. Nalla mawɗo woni e wiide noon. Ɓinngelam, to keedɗaa? Holto ngonɗaa? Nalla wulli, wulli nde haalata nde. Mammel wi, "Mbele ko a ɗaaninooɗo?" Mammel wi mo noon, "Mbele ko a ɗaaninooɗo?" "Alaa. Ngaari ndi alaa ɗo." Ɗoon tan goram Nalla arti e ngaari mum. Hippi e mayri. Hikkiti bojji mawɗi ɗi coomaaki e gacce. "Ijam, ijam, ijam," Mammel wi mo. O wi, "Uhu, hoto woy, hoto woy." Henndu ndu ene ustoo haa nganndaa hoore ma toɓo mawngo jippii. Henndu ndu yawti, heddii toɓo. Ko ɗoon ɓe njananaa Nalla tokosel e ngaari mum koko njehi. Nalla e Mammel kala njiiɓiima hankadi. Haɓe nganndaa ni, ɓe njiiɓiima haa ɓe nganndaa ni ko ɓe mbaɗata ɗo ɓe ngoni ɗo. Mammel wii mo, "Hee." Mammel wii mo, "Hee, mi haaliino tan, mbiiɗa." Ay, ɗo woni ko Pulaar wiyata, "Mi haaliino, ɓuri mboɗo annduno." Anndu Mammel wiino mo, hade maɓɓe yaade, yo ɓe ƴeew wileeɓe ɓe tiimana ɓe, ƴeewa laawol ngol no yaari. Kanko Nalla o sali. Jooni noon, Mammel wiino, "Mi haaliino." Ay, Nalla giddi ummini hoore, luurti gite ɗe, woni nganndanɗaa hoore ma e hettaade. Mammel wiiti kadi cel, no wona kañum haaldatee ni. Konngol ngol koko ɓoccitinoo e hunuko Mammel. Ko ɗum waɗi o suumi junngo makko e hunuko makko. Nalla wii mo kadi, "Holko kaalnoɗaa?" Mammel hersi wiide ko ɗum ɗo kaalnoo. O hersi wiide kooten, sibu ngaari ndi ene gasa, majjataa, te mboɗo sikki tan ndi foti ko hootde. Mammel wii mo noon, "Mbiɗo sikki tan, ar kooten, mbiɗo sikki tan ndii ɗo ngaari ndi majjataa, ndi foti ko hootde." Eey. Nalla e jaadiiɗo mum fof kayliti. Nalla e jaadiiɗo mum fof kayliti ngam hootde. Ɓe mbaali, ngannduɗaa hoore maaɗa, yaade haa weeti. Ko ɓe njahata ko fof, alaa e maɓɓe kaalduɗo e goɗɗo o. Alaa hay gooto e maɓɓe haaldaani e goɗɗo o. Ko Mammel tan waawnoo ardaade. Njaafoɗon de, ma haw ngallooji ɗi tan kadi taƴondirta en. Eey. Hay gooto e maɓɓe noon haaldataa e goɗɗo o. Ko Mamma tan, Mammel tan woownoo ardaade so tawii eɓe njaha. So eɓe njaha, ko Mammel tan woownoo ardaade. Kono laamɗo o waɗi feere haa hetti yeeso Mammel. Naange fuɗi, ñalngu ngu ene woɗɗa, hay gooto e maɓɓe haalataa. Ko Mammel sakkittoo haalde nde wii kooten. Ko Mammel sakkitinoo haalde nde wiinoo kooten nde. Gite Mammel ene ñiɓi e laamɗo mo yiɗde ɓesngu itti e sago mum. Ɗo Mammel no ndaarata mo ɗo tan, kaawisa mawɗo feeñi. Gite Mammel ɗo, gite Mammel, kaawisa mawɗo feeñi, gite Mammel ɗo ñiɓi e Nalla ɗo. Oon ine ardii mo. Ɗum woowaaka yiyeede, walla meeɗaani ni waɗde, sabu laamɗo o meeɗaa ardaade yimɓe nde caggal mum. Alaa. So laamɗo o ardaade, yimɓe ene ndewa heen, ɗum ko kaawis mawɗo. Laamɗo o kadi ardaade Mammel rewa heen, ɗum kadi deƴƴere ɓurtunde ene hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗo fof woowaanooka yiyeede. Ɗo ɓe njahata ɗo tan, Nalla yaltini laafa e sikaare mum, muurti e koyal he. Kaawis ɓeydani ngannduɗaa Mammel. Sibu geɗe kese ɗe Nalla ngannduɗaa hoore maaɗa jolni ɗe fof. Eey, geɗe kese ɗe Nalla jolni ɗe. Te o anndiraano ɗum Nalla. Alaa fof nde, alaa fof, alaa fof ngannduɗaa hoore maaɗa. Njaafoɗon de. Alaa fof nde yimɓe leydi ndi meeɗi yiide Nalla ene ɓoorni laafa, ɗum meeɗaaka yiyeede. Hay gootol yimɓe leydi ndi meeɗa yiide Nalla ene ɓoorni laafa. Eey. Hay gooto yimɓe leydi ndi meeɗa yiide Nalla ina ɓoorni laafa, ɗum kam meeɗaaka yiyeede. Saanga nde Nalla ɓoorni laafa ka, yecciti e Mammel. Kamɓe ɗiɗo fof noon, ɓe moosi, moosaali daɓɓi. Mammel ene wondi e kaawis. Waɗi kulol e cuusol, wi', "Ii, mbele naange nge ene wuli?" Nde Mammel haalata nde, woni ko e deddednude, ene jasjasna. Nalla yeeƴii e makko kadi, wi' mo, "Poɗɗaa ni ko arde keɓaa ngaari, ngaari ndi miin mi waɗɗo ma, mi waɗɗo e poore he. Poɗɗaa ko aan arde keɓaa, nganndaa hoore maaɗa ngaari ndi, miin mi waɗɗo e poore maaɗa ba." Mammel deƴƴi, jaabaaki. Nalla ne wayno wonaa kañum haalnoo ni. Ngool konngol jibini e Mammel ko muusu e jiiɓaare. Mammel woni e miijaade ndeke ko sabu ustaare walla kiite waɗɗini mi e Ba Ngorba. Ko ɗum addani kam waɗɗaade e Ba Poora. Ko sabu nde dañde mo mette ancini mo ko yinnoo ko fof, ko faarnotonoo ko. Ko Mammel wondi e Nalla ko fof, ko ñande heen tan meeɗi dañde ko metti ɗum e oɗo henna, ngannduɗaa hoore maaɗa laamɗo. Ko ñande heen tan Mammel meeɗi dañde ko metti ɗum e oɗo laamɗo. Eewa, jooni noon en kaaɗat ɗo tan haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi, ngaren njokken yeewtere nde haa ngannden to ɗum hoomoyi, sabu oɗo laamɗo mo ngannduɗaa. En njokkat ɗo tan, en dartinat ɗo tan yeewtere nde haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi, haa ñande wonde ƴeewen holto ɗum ɗo jogori hoomoyde hakkunde Nalla, oɗo laamɗo mo ɓiɗɗo haanɗini, haa ngannduɗaa hoore ma itti ɗum e sago muɗum, haa wonti ɗum ɗo henna ɗee ɗo geɗe. Ɗum noon on koofnaama teddude e ɗo e haalirde Agnam Ɓamde Pulaagu Agnam Yeriyaaɓe, ko laamtoor Abdoul Toksel, yo jam waal mbaalen heen. Tawa hannde kadi ne ñalli dewo hoore biir 29 lewru 11ɓiru hitaande 2020. Njaaraama. En nduwaniima ɓesngu Senegaal fof e duttugol Pape Bou Ndour. Koram ko noon de woni e aduna, ko jalna wayna. Njaaraama.